Itu bah, sikit masyaallah. Ini dan perlu kasando. Itu bah, Hanjuro dan kuni dan hanjuro dan perlu kasando. ke dalam itu bah. Alhamdulillah, tak ini Fatou Diallo inchallah mi salli o wini goto gasante inchallah. Alhamdulillah bilahi min jan maden dus e nder dus e kende bowol to inchallah. Iya, alhamdulillah rabbil alamin. Heɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne alhamdulillah rabbil alamin. Oɗo men ñalawma aljuma woni ñalawma mawde hawre jeetati lewru men mai woni setto hitawuji ɗiɗi e nogas e jeegom woni duujal jabɗon duujal woni o sa guese ɗe ene duuje ene date ene duppe machallah gam parande ndungu ngu alhamdulillah rabbil alamin. Ngari wadde kede duusa e nder duusa no wowi wade kala saha oɗo saha subaka law subaka ɓuuɓɗo machallah asmana ko asma ndungu alhamdulillah rabbil alamin fof woni ɓuuɓi ene deeƴi machallah alhamdulillah rabbil alamin. Non ceerno ara joni machallah wadde duusa e nder duusa no wowi wade kala subaka non ko weltare no fewi kono ko ɓeydata hande kadi ko aljuma bandiraɓe rewɓe ngara no fewi to galle ceerɗo kañumen kadi gam ñagade duwaw holdirde haajuji men alhamdulillah kila yambaɓe wañatoɓe machallah ha yeeɓa umbe dambitade fof alhamdulillah rabbil alamin go fe haaju muɗum e hama muɗum inchallah mawla min jetti bandiraɓe kala e jarniɓe hano hannirta ni ko weltare no fewi kono kadi ko ɓeydare inchallahu mawla ɗo ceerɗo addata ko lahu lamɗo jaaɓi jetti nagal juɗɓe kala nan aset janggo wonata kirndol daka tonguiya inchallah wiyam daga tonguiya ene gandi ko badirankoɓe goni toon machallah eɓe goni banggue diwan tonguiya o no ceerno waɗi toon daka gam kamɓene kadi wallideɓe diina o e sunna o e jokkere e ndamde alhamdulillah rabbil alamin. non ceerno siraji an ceerno Hammet Kebe alhamdulillah rabbil alamin ɗo gara alhamdulillah rabbil alamin. Kebe
alhamdulillah min jet ceerno joni machallah auto feñal joni alhamdulillah alamin jeebiyankoɓe Nanki TV beltanama sanne ñaganama jaam bande ko beltanama missuji mawɗon ɓatakuji moɗon hollidon weltare mon e ko watte ko yidde on ceerno yidde on dental yidde on diino yidde on sunna e jokkere e namde alhamdulillah alamin machallah kala sa bandiraɓe en beltinen hoddirde wonde ene jeeɓa ene yewtude ɗumen subaka kala ene kumpito kewiga subaka kala ene jeeya dental ngal subaka ene jeeya ceerno wadde ɗum ko weltare mabɓe no fewi no fewi no fewi no fewi nan en kadi no softinen no fewi no fewi en jettaɓe en jarataɓe no fewi no fewi non ceerno baramo ceerama Ndiaye mon ara kanko ceerno en kettoro dande makko laftude nde inchallah mawla konulaɗo wi jomen e fuɗo garanu ko konulatu wali e dine alhamdulillah min ceerno Bachir Thiam machallah alhamdulillah min délégation muɗum timmuɗo machallah alhamdulillah alamin ko weltare no fewi eɗen gandi délégation Tivaouane naaɓe garini ɗo canki sammide ceerno e juurade ɗum ɗuɗo weltare ɗum no fewi no fewi no fewi machallah délégation timmuɗo ɓe gari gargol moƴƴol gonngol fayida wondude e weltare koye gueɗe ɓeydade alhamdulillah alamin min no CRM ɓe kolliri ɓe kañumen ko almuɓe mabɓe kamɓe ɗum ɓe kolliri kamɓe mbi ala ko CRM men ɓe goni CRM mabɓe wadde ɗum machallah hollide ko weltare no fewi no fewi no fewi goto foof en yiɗani goɗɗo ko yiɗani hoore mum ko ɗum weltare ko ɗum ɓeydade mawde alhamdulillah alamin skay machallah ɗum noon en gari duuso ha ɗo so Allahu lamdo jaaɓi minen en jokkat nder juma to jokkude golle ɗe ceerno Ibmar ceerno dental nan toon inchallah mawla gam jokkude golle inchallah mawla alhamdulillah alamin on ji dental ngal on ji jonde nde inchallah wayata so Allah jaaɓi hen joni juur yaade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu alhamdulillah alamin inchallah alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu kadi ko ceerno Ibn Oumar ceerno machallah eɗen gandi kala aljuma alhamdulillah eɗen keeɓa fodde vidéo ji tati machallah labɗi vidéo duuso e vidéo yewtere jaltal sa Allah ceerno wonande rewɓeɓe e vidéo juulal juma ay enen noon juulal juma leegal sifaw kon kewɗen ƴettude inchallah mawla صلاة الفاتح لله بتملجين
amin alhamdulillah rabbil alamin machallah ke juurama ceerno men mawɗo koddirama juuɗe yirmonde e yafondirde alhamdulillah rabbil alamin ke ba alhamdulillah rabbil alamin ko weltare kono kadi ko beeda tigi rigi machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibou Mar ceerno Abdoul Hayi Diallo machallah yimɓe ɓe calmodirta ɗum mbayodirta machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibou Mar ceerno ngal jaɓɓe maka alhamdulillah jama banggue hirnangue ngal machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi hannde ko aljuma banda rewɓe ɓe kewtere galle ceerno to wadde worɓe dokkire duɓaw kode boowal ɗo boowal jama ɗo alhamdulillah alhaji Abou Diary min ya rabbal alamin alhamdulillah machallah